Winndere. konngol ngol jogorɗen wattindorade Thierno Aliou Ba tanum koolaɗo ɗo yarate faya koye élection législative bandiraɓe hewɓe jii a waɗi parrainage holko saabi ɗum minen min cikkanno ko banggue opposant o gonɗa kono elle ɓe mbaɗanɗa parrainage ɓeyde kam koye parti pouvoir o goni an kam no wayi Oumar min meeɗa wonde opposant min toujours koye président Macky Sall gondumi gila o laami fewde hannde mi meeɗa kono noon aɗa nana moɗi weddoɓe kaaƴ wona kaaƴe togoje birikaji weddoɓe birikaji ɗum no foti welde ɓiɓɓe sénégal naaɓe ko kalatmi yoɓe mbaɗ ko ene foti welde yimɓe par ce que min mi rentinaɓe wotoɓe gujju wotoɓe ƴettu jawdi sénégal aɓe cikka ɓe doni koye galleji babiraɓe maɓɓe ɗum kaalani ha kemi haaldude koye entourage Macky Sall ministére uji ɗi député ji ɗi en mbaddi hen jewte kewɗe ha woni yewtere cakkitiɗen waddude ɗo hen affaire laamu ngu nde namdinɗa kam alhaali wonde autoji e on zamanu ko 307 milliards mi sikki nder ko enen mbaddi ɗum enen mbaddi ɗum Macky Sall heeɓi vidéo 307 milliards wonno pour autoji coodaɗi autoji ɗi ɓe coodat ɗum ɓe dokka ministére ji ɓe dokka député ji wonani lewru autoji ɗi kefta mi sikkatinin ɗum wonani lewru Macky Sall wi hankkadi wonta jab yimɓe ene ƴetta kaalisaji ɗiɗo ene cooda autoji tawi ka ministére hayso oto ma pañi tan injecteur goto so boni hen joƴƴina oto o jaaha dokkeɗa auto goɗɗo e téléphone mabɓe koɓe ñamata par ñalawma e carburant mabɓe e déplacement mabɓe ɗum ko dépense kewɗo en mbaɗi nden yewtere Allah e hoddiroji mawleydi dow nani haalka nde nani haalka o régli ɗum o usti ɗum watti ko bomuji watte ko carte ɗum kana haala nafi autoji ɗin ɗon nattinoɓe mbaɗiran ɗum pijiranno autoji ɗi ni natti téléphone o usta ɗum woni dépense o usti wonta jabbe yimɓe ƴetta hakke 300 milliards uji jeeɗiɗi ene coɗɗi autoji ene dongna te miskineɓe ne leydi he ngala golle en mbaɗino yewtere neɗɗo jogo poste uji 3 poste uji 4 ɗum ɗon fof ko rentinde yimɓeɓe yoɓe ngal leydi ndi wona kamɓe jeeyi ɗum babiraɓe maɓɓe jaa leydi ndi leydi koko renda joni noon ko renda alay saago neɗɗo fof rokke hen hakke muɗum ɗum noon woni ministére uji walla député jiiɗa kan ɗon haala jiiɗata ko kala poste yaltum yoɓe keɓ ɗum ɓe jogo an ummusi hannde jangga ha gayna jangga walla ɓiye jangga wawata dañde liggey ɗum min mbaɗata défend min ala poste mi wona député mi wona ministre mi ala salaire laamu ngu suusa wiide waɗani kam hunde ɓe dokkanimi oto ɓe dokkanimi galle ɓe dokkanimi biye makko ɓe dokkanimi social ɓe dokkani ɓiyam boursi Macky Sall meeɗa waɗandemi hay hunde meeɗa waɗandemi ko foti no gabbel zarra meeɗa ñamde kaasi makko joni on meeɗa waɗande may hunde noon holko woni dalil an so parrainage ari tan mbaɗa parrainage nawana Macky Sall holko woni on dalil o wona tan wondemo pulde ko sénégal naajo o jogui yakare e liggey makko omo wawi fewnude sénégal mais mi weltaki entourage o noɓe takkorima ni ɓe ballani entourage makko wallani entourage o wallanimo kankone Macky ne jogui ella kanko e hoore makko ello o woni so neɗɗo so tawi a wonde muɗum a totti ɗum laamu yimɓe fof mbi kaari fewnani aɗa foti wadde neɗɗo o sanctionné hay sa riwanimo noddumo mbiyama ko mbatta ko yimɓe beltaki e ɗeɗo golle kono o haalta o deƴƴat tan ɗum noon sa yi neɗɗo waɗi ɗum tan ko yidde neɗɗo omo yiɗi laamu omo yiɗi makko neɗɗo jiɗɗo laamu omo yiɗi laamu to laamu so Allah hokkima ɗum Allah wi ɓuri laamu mari kala mulki tuutil mulka man tasha tanjiul mulka mimman tasha wata izzu man tasha wata zillu man tasha biyadika al khayr innaka ala kulli shay'in qadir Allah wi ko minen jeeyi laamu minen laminte min beela min ƴewata e leñol ma min ƴewata e martab ma min ƴewata e jondam ma min ƴewata jibinande ma ko min belata min tata so min guitta kadi min biftat atinta hay so leydi ndi fof wonde ma so min guitta laamu ngu e jungo ma a ñallat ka lamɗo hiira natti wonde laamu ɗum ko Allah ji o hokkani o luɓir kono noon so tawi a laamima yimɓe Allah ene yamiri yimɓe ɓe laamiɗa ɓe yo yimɓe ɓe kulirtuma ko sababu e gueɗal ngal Allah tottuma ngal yoɓe dokka teddugal kono annene yimɓe ɓe kalfinɗa aɗa liggodo men ɓe ene laami yimɓe ɓe yoɓe kormo bani adama en ɓeɓe laami ɓe jawdi leydi ndi on jeeya on halfinaɓe kala ɓiɗɗo leydi gonɗo hen yo hokke hakke muɗum gonɗo e Fouta gonɗo e Casamance gonɗo e Sine Saloum gonɗo ɗo ɓuuri lobbinade gonɗo e Ferlo kala yo totte hakke makko soko ndiyam woni hakke makko yo waɗane
soko hokkede jawdi o liggoro yo waɗani soko hokkede ngesa o rema yo waɗani soko asanede woyndu yo waɗani soko jannginowo alqur'an omo foti waɗanede daara o janngini hen sukaaɓe o neha yimɓe ɓe e diine yo waɗani ɗum ɗo fof ko Allah wino eyi kono noon wiyaka yo yimɓe ɓe tan mbat complot mbaɗa fedde ƴetta jawdi Sénégal fof ene dokkodira e nder koye men ɗum hunde harmude tifaɓa te kala laamɗo baɗɗo ɗum janngo yawmal qiyamati a yawta leɓol sirati ma Allah darna yimɓe ɓe mbaddanɗa ɗum ɓe fof soko ɓe sernaɓe ɓe gonno soko ɓe ministére ɓe gonno soko ɓe député ji ɓe gonno Allah ene namdoroma gotel gotel te malayikaji ɗi tawa ene taari jinneji ene taari malayikaji ene taari an neɗɗo ban a darna wayi kono micro ni aduna o fof ne heeɗi kala ministére ñande hen baɗannoɗo corrompi député baɗannoɗo corrompi maire baɗannoɗo corrompi directeur baɗannoɗo corrompi chef de entreprise baɗannoɗo corrompi ceerno baɗannoɗo corrompi ne wonde laamu he ene wujji walla ene haalta gonga ene waɗe corruption walla ne yiya bonande woni leydi e jaɓani haalde sababu en ɗaminima président o rokku ɗum hunde fof daroto Allah namdoroɓe gotel gotel nde gonɗon Dakar oɗon gondi e président Macky Sall kaalis Sénégal ene fecce ene bonne te onon ko he groupe he jeeyanɗon on kaalaji goto hen fof ma namde to nanni jawdi ndi no rokkira jawdi ndi waɗirino taw malayikaji ene bindi fof gotel gotel ɗum ko kala ceerno gonɗo leydi nani ɗum yo minen min gona opposé aji minen kala pewnowo Sénégal min gonde mum kono kala mo fewnata Sénégal min gondani mum won wondiroɓe ɗo e président Macky Sall yo dañ jawdi so mi welama mi wondiri e makko yomi woni milliardaire sernaɓe nan ɗo gondiri e Macky Sall ko yo gon milliardaire seeremɓe ha heewi nan ɗo yo coodane galleji yo dokki auto ji yo mahani jumaji taw ko seeremɓe nan ɗo hay carte 5 parrainage gaddanta président de la république te parrainage wona hunde wemde Oumar hitande nde e ɓennude nde Macky Sall ƴewata laamu nde mi waɗi ujunnaje 4 signature e temeɗɗe ɗiɗi e capannayyi signature mi hollima ɗum a yii min nawen Mimi Touré ngol ɗon laawol parrainage mo mbaɗmi o fof ɗum wona 2880 et quelque sa rendini kañƴi fof ɗiɗo dokkuɗi ɗum ɗiɗo parrainage uji fof so tawi minen min jiiɗa no président de la république o amin mbawi rokkude ɗum Ousmane Sonko mo sello mi eyi so tawi mi waɗi ɗum onon fuutankoɓe mon mbi oɗo ceernajo ko opposa ko ɗon yimɓe ɓe ƴeewata tan koko neɗɗo waɗi ko ganduɗa hoore ma ɓe welanima kaala ɗum mais ɓe ƴeewata moƴƴere neɗɗo o waɗi nde hande min komi fuutanke komi haalpulaar hoto fon jeeɗa so tawi mi ƴetti parrainage am fof ɓe gara ɗo posana ara ɗo alama fof mi yiiɗa jokkodirta min waɗa ɗum parrainage so tawi Ousmane Sonko ari ɗo e galle ko Sénégal daji nde mi riwata ko waɗamo recevoir o jooɗo ɗo yomi jooɗo goɗɗo e goɗɗo so wi wallam somi walli ɗum mi waɗat vidéo mi sara mi wiya ko min tawi walli kaari e on zamanu nden onon holko kalton min mbiya ceerno ko opposant o mbiyaton ko opposa o itti parrainage uji poɗɗi ni o totti ɗum kaari te kaari tottima ko Sénégal naɓe mais no foti laaɓi min mbaɗata parrainage min dokka mawɗo leydi ndi a yii hen ministére kalɗo cenelu Allah jarama a yii hen ministére biɗo min dokki mawɗo leydi goto hen fof sa itti a fawe jooɗi mum so yeehi wiyata ko kañum golli te kañum goto so jooɗima e nder galle muɗum heɓata yimɓe nogas taw yaltinani kalis minen kala parrainage mo mbaɗi meeɗa rokkude neɗɗo temedere CFA ɓuuri famɗude yo addu carte d'identité mum signina ko welede mum e wadde ɗum confiance neɗɗo adda kayit mum signina totta carte d'identité ma signina ɗum waɗa hen numéro mum téléphone ndendina wona ujunnaje signature uji yo président Macky Sall totte kono so tawi mbaɗanɗa ɗum ko posa kamɓe ministére uji woni ɓe Macky Sall ɓe kamɓe gattoɓe kaari yiiɗani te hande soɓe mbaɗanama yoɓe mbi kaari ne yiiɗimi Allah jarama ceerno Aliou eyi Allah jarama ko ɗum ko basiytomi tan ko yimɓe yoɓe kula Allah ngol woni koye ɓernde jawdi Sénégal bontendi yoɓe goppu ɗum Macky Sall wawi liggade o liggima heewi e leydi he o liggima ko heewi kono ala entourage o moƴƴani entourage o ɓuuren heewde ko koye men gonan ɗo ɗum noon neɗɗo so tawi aɗa ligganɗoɗa tan ko debbo ma e ɓiye gertogal ɓuurma gertogal yokode mum tan wadde gertogal so rafama tan heewi ko mayti ɗum wata yo Macky Sall yo ƴewtu entourage makko so ƴewtima entourage makko o dañata probléme mo o dañata o dañata probléme o e gueɗel gotel mi nani to teero wonko kewi toon ɓe mbi wonde
won ittuɓe toon capanɗe jeegom fiiɗu taƴi ɗum gittita ɗon ɗo itta ɗo eɗen nganndi affaire terre sécurité muɗum laamu ngu ene foti waɗde ɗon caméra surveillance ene foti waɗde ɗon fof te ittuɓe ɓe moɗo wawi wiide ɓe jeeyete koye liggotoɓe hen ɓe par ce que mo jeeyaka e liggotoɓe ɓen ɓe wawa yaada toon ene itta matériel mbaɗo ni ene wiya ene yeeyoya ɗum par ce que ɗum ɗo courant ko hunde wande sécurité par ce que ɗeɗo laaɗe ngala e Afrique ɗe kewani e Afrique ɗo ko courant won toon te toon hay neɗɗo pour yettadema ɗo ɓe gasi ɗo wona hunde wemde ɗum noon yooɓe mbaɗ enquête kamɓe mbasa wadde ni ɓe mbaɗa enquête laaɓɗo walɓe ɗum ɓe jagge so walɓe ɗum ɓe jaggama yo kolliri e téléji ñawore fof yo ñaawe dow men war Allah jarama eyyi Allah jarama